to ɗum ko yo gañu kaw an ko nelmami ko kura waɗi ɗum ala gonno koye juɗɗo isbet seeɗa après hol isabat waɗa hol isabat min mi wima ya fewnam gallol gila hanki ha hande mbiɗa rewima aɗa rewe ngel ɗo telfugel aɗa rewe ngel ɗo telfugel ne laaɓimi ni an gonɗa koye capato o capato mo ganduɗa kañum on pewni galleji mum ha onon kala fuutanke hande fewni galle capato te oɗon gacci galleji babiraɓe mum galleji babiraɓe mum ɗi poɗɗo fewnude wona galleji capato an bab ɗum no ay darala hen isbet a darala hen joni an holko dañca hen won ko dañata e mum kalis so noon aɗa daña noon kalis aɗa waɗa hen kalis ka woto fontomi de ɗum ɗo moƴƴani ka kuɗaɗa dañata an a jogorani dañde an min mi yiɗatama ha maya an mi yiɗatama an somi ari mi ƴewat feere mambat hiwi haala turo boy guiƴam allo boy guiƴam ça va nice aɗa selli boy ndar joni komi gañiɗo 300 000 kono noon mi anda fof holno mbaɗanmi ha fertan ha pawa wastinde guinnaɗo wonno ko dugdomo haala wiyamo mbaɗa xbet o wawi wiide xbet o wiyata boy mi anda fof holno mbaɗi ɗo joni komi dañƴo 300 000 komi gañiɗo eyyi macceji eyyi joni mi anda holno mbaɗanmi hami heeɓa ɗum kono kanko ɗum nini ha ɓurti barke Allah o waɗi compliqué ha ɓurti eyyi kaw ko kalta ɗo ala ga eyyi mbiɗa andi tan ɗum ko isibar o kan mo battono wona ko isibar mo battono kañum waɗum moƴƴi anani isbar to jiita ɗo ko hunde moƴƴere isbar so tawi toppitama tan anani ma wot ko woni anani mbiɗa no foti capanɗe jeegom ujunere hande ɗum ne en nosat seeɗe duwa gonɗa duwa aɗa andi oɗo capaɗo o foti ko duwanede sa yimɓiɗe wima ga nafata en walla goɗɗum en anani de min somi laawima ene tagma gañoɗa min kala nde lawanimi neɗɗo ñin fof laawo joni après waɗi a retiré tan inchallah solo jaɓi inchallah ya yiilo ɗum anani ala ñen fof waɗa anani solo jaɓi mi ƴeewa so tawi esi won keddorima ɗo ala jelani mi juuroɓe cen pour janggo mbaɗa ay janggo eyyi mi accur mi heddo toon après mi heddo ɗo joni 300 000 o fawat so fawi hunde ya noon guila ɓe nawtani ala caɗele ya guila ɓe nawtani ala caɗele hi opa